الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك ومجد على عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم عافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واشرف عنا شر ما قضيت. بندرا دي جوندي تدوري الانبياء الحمد لله رب العالمين الذي رد الينا ضالتنا على بدل امرن هاجوني كما جيرنو ان كو تيوتاي نين كو جيواي دين الانبياء الحمد لله تجديدا لنعمه علينا ان شاء الله كرم لنا شيخنا الجليل الشيخ ابراهيم جل حفظه الله ورعاه وايده وجمعنا واياه فيما يرضيه عنا ko juula ko mata ko hande o heɓi keenade arde tawtorede e meɗen e ndeɗo jonde e ngal ɗo ballodiral yidde famnade deftiralle sunna nelaɗo men e guinol ngol men mbiyata ɗowol ngol woni ɓoggol ngol woni koye juuɗe makko e kanko woni mbo Allah ardini ɗo e ngal ɗo duɗal e ɓeɗo yimɓe e ndeɗo mojobere kono noon ko ballodiral fi Allah woni ko hawtodiri en ɗo eɗen ñaagui joomeɗen tabaraka wa taala mo gandanɗa hoorema mbo sowneɗa ko wiyete jikke renninɗe perɗe meɗen e deftere makko nde tawtini en oɗo nokku yo Allah tawtodiri en ni to janna aljanna jannatul jannatul firdawsil ala ma habibi rahmani nabiyina alayhi salatu wassalam eywa rafeɗo cellal ɗum woni koye aduna eyi ɗeɗo balɗe ko rafaɗo feere eɗen ñaagui yo Allah hokkuma cellal makko ha timmano hannirta ni ko wayno janggo en inchallah walla so samori so ari eɗen hatojine makko ko wiyete attawfi ko wiyete alwasiya eɗen hatojine makko ko wiyete yo waɗi ko Allah wi e nder qur'ana ko wa harridil muminin bimana o yeehi o fenima o yeehi ka mawɓe to o yiidoyi e maɓɓe o waɗi tour de monde ko ɗanninoɗo o arti eɗen haani on haani o haalanen ko yiiten ko wayno bouchra e ko wiyete tahziri ko yiiten ko wawi en rentinde walla ko wawi weltinde o haalanen ko tawi no accidi mawɓe ɓe ɗum kadi o yewtani en ɗum seeɗa ɓeyditorɗen ko wiyete imanagal inchallah ene jeeya kono ɓeyde imanagal ko wiyete akhbaru ko wiyete alghayri kabruji goɗɓe ene ɓeyduma ko wiyete imanagal soit ko musibbaji yimɓe goɗɓe heeɓi aɗa wawi wacorade soit ko jamɓe heeɓi aɗa wawi wacorade e barakallahu fikum en gaari hande windande meɗen tabiay bimana attawba babu tawbati o fadliha suubo boya kadi e ɓural muɗum hadiseede kewɗe en ballima hen eɗe hande e hadise imam muslim rahimahullahu taala rahmatan wasi'a rawa imam muslim an abi hurairata radiallahu anhu qal qala rasulullahi sall allahu alayhi wa sallam walladhi nafsi biyadihi law lam tudnibu la dhahaba allahu bikum wa la jaa'a biqaumin yudnibun wa yastaghfiruna fayaghfiru lahum aw kama kal e bimana imam muslim holli ɗo o wi nelaɗo meɗen alayhi salatu wassalam wi walladi nafsi biyadihi mi wondiri mi wonki am woni e juuɗe muɗum law lam tusnibu sinno on bakko dintano oɗon jaafno Allah Allah na yaafo on Allah na yiɗa on oɗon jokkodira e Allah on taƴodirani e Allah sinno fo wonano ɗum la zahaba allahu bikum ma Allah naw on wala jaa'a bi qaumin ma Allah addana yimɓe goɗɗo yusni buna ɓene bakkudine tuuba rutto faade Allah fa yastahfiruna allaha bi indina Allah fa yahfiru lahum Allah yaafoɓe eɓe mbi oɗo hadise e hadise men ɓennuɗen ñanden ko hadiseeje ɗe gandanɗa hoorema yoolima e muɗum ko heewi bimana ko wiyete garra haulai dinuhum woni yimɓe ɓe gandanɗa hoorema almahrurin homtoriɓe bi hilmillah wa sabrihi homtoriɓe muñal Allah ha joni e yewtal ngol makko jeyaɓe makko ɓe koyno yimɓe gandanɗa hoorema ahlu shahwati wallazati e yimɓe ɓe gandanɗa hoorema yewitiɓe waɓɓe focalisé e yaajugol yurmene Allah ko alda e gollugol walla duumi e bakkutuji waɗi focalisé wonde inna allaha gafuru rahim kono Allah wino nelawɗo meɗen wa nabbi ibadi anni anna azabi huwa al azab anni ana al gafuru rahim wa anna azabi huwa al azab
halan deedo jeebam wonde ko yirmo toro ko ya fulalo kono wiide kadi leppal enen sat enen mus non non bandiraabe julde teddube ko haani tan ko an yatuba ila Allah qabla an yaqad alayhi utuba faade de Allah mettinta en kollina nyande na ay qur'an o wi atanka tan o don tuba o don rutto Allah na wa ya faade aha en kollido sabu bandiraabe julde teddube qur'an wi man lam yatub fa ulai hum adh-dhalimun mutuba ta o ko o toni an ka so tay ada tuba ada jogi sans hebde wete ya fu ya Allah to tay no tuba ta to ni o do hadith dum hollare ko nona hirjinde yimbe be bi ma'ana yo wadu gofu Allah yego wofu Allah wallahi inna Allah la ya'muru bis-su'i wal fahsha yad'ukum li yaghfira lakum Allah no do tan ko o fi ya faade ko no ta o kay to ya tan o don wofama o don goddo ndirema ko Allah parce que mbino kala ne wadde dewal Allah o batti ma Allah kala ne wofi Allah be wadade Allah المعاصي تبعد العبد عن ربه هل ندعو في الله ووجد مع الله هل ندعو في الله بعد ما الله بدر بن جل تدوب وفهم ان الشاهد حديث وكان كتب بي نلا دوي ان جاب ده نانغي فدران كو تمن من مغربها ان شاء الله تبارك وتعالى يا الله يا خوي دون سو تاي اون وادي نون كولي مكو مود وون دون توبو تا اون حد جناني الله وران بيزون دي الله Allah nawayno do adda yimbe be wena hatjina e makko de wonno Allah ne yidi ko wete yurmade o mo yidi yafade o mo yidi wallude o mo yidi okude fa fi sahihayn hadith bukhari e muslim an abi sa'id al-khudri anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana fi qala wa bika kana lada kana fi man qablakum kana fi man qablakum latima e wondunobe e mod yani adnodo fi man qablakum adnaabe on minal umami li igadino di on wiyam hajur ko bani israel ko be ala kulli hali ko adibe en en beedo katala o wari na 99 chapante jenay e jenay naftan wonki fitandu chapante jenay jenay fitandu o wari dum andan e tawara kadi wona hay qada tayyib o sahaba bandrabe julbe ceddule nasallallahu alafiya o kala o wiyani gando goto fa hallahu min tawbati melana wodani mo tubu buye so tubi fa kala on don wi la tubu ya wadanani ma wana la qatalahu de sa wi la qatalahu a jokori tan a bonni bindi wana la qatalahu to firti ko dengo warani ko la daroda warado hirgin fa kala la tubu buye wadanani nesalata min tawba fa qatalahu o wari on fa kammalu timmini bihi e on do mo wari o mi'ata ko wete nattan temedre fitan dum do hadith o wete dum do wete en jeewi ko wete al mukhtasar mukhtasar al bukhari walla wi anana ta deftere wete tahzib deftere ko wete ikhtisar hadith o do juudi kono non ko shahid o wori ko hadith nen do jabeede tubu buye tubu do tan ko may aywa joni non insha Allah do addin hadith o do kufireede ni don non fa katalahu o wari on don fa kammala bihi o timmine mudum mi'ata nafsan keme dere fitandu summa sala an alami ahli al-ardi taggal mum o nanni burdo andude e leydi ni burdo jogade gandal e leydi ni fa dulla o tindina ala rajulin gorko alimin gando fa kala wi innahu qatala mi'ata nafsin o wari keme dere fitandu fa hallahu min tawbatin o wari temedre fitana mbele o mo wadani mo tubu buye wa kala on don wi mo na'am na'am a han wada ma tubu buye laka tawba o man yahulu bainahu o bain Allah ko mo hedo hakkude makko e joomi makko o man yahulu bainahu wal man hedo hakkude makko o bain tawba hakkude makko e tubu buye ho mo hedo bima na Allah wina o man yaghfiru dhunuba illa Allah ko mo yaafudo bakkudi so wana Allah kaza ila ardi kaza wa kaza leydi maniri maniri yaha mali wala yaha senegal so tay ko do wonno ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan yimbe nani ton eden ton leydele de wima mi ya'buduna allah habere wa allah fa'budillaha yaha rewa allah ma'ahum wundude e mabbe wa fa'budullaha ma'ahum rewa allah wundude e ben ton wala tarji'u ila ardika wa ta'atuka leydi maraga jindo ko ardu suwi ko leydi bonande fa inna an dilo leydi ardu ko leydi su in bonen fan talaka gorko o yihi wannodo bonande o
hatta nasafa ha o fecci al tariq lawon gol fukki tani gol o yi ha o yotti ma hakunde ko burani ga burani bandiraabe julle teddude atahu ari makko on saha al maut ko wete mayde fa qada alayhi al maut rabbuna tabaaraka wa ta'ala nde o mayi nde on saha malaikaaji immi malaikaaji lebde e malaikaaji al janna be tawndir don fa qasmat woni wenyondiri duk di fihe makko walla ya fodondiri fihe makko malaikatur rahma malaikaaji yurmede ari jeggi o don neddo o malaikatul azab malaikaaji lebde kadi ari jeggi o don neddo fa qalat malaikatur rahma malaikaaji yurmede di wi jaa ta'iba muqbilan bi qalbihi ila Allah ta'ala o ari o mutubi muqbilan o muhucini bi qalbihi berna mako de kulliyatihi ila Allah o ari o mufati Allah o murtudi berna mako wa qalat malaikatul azab malaikaaji lebti di wi innahu lam ya'mal khayr wa meedan gulude khayran mojira qattu haylawul gutul haylawul gutul meedan gulude mojira فأتاهم أري مبي ملك ملائكة في سورة آدمي إمبالي بني آدم فجعلوه بوديمو بينهم حقنا مبي بمعنى حكما بوديمو كونياو وحقنا مبي كان كون جيج نم بدرا بجل بشدد فقيسو في إيم دي كان بملائكة دي أدو بهل ملائكة وفي وكلي بسطة فياكو أدو ملائكة قارب ولا إيو ملائكة دي أرب جوني كو بيرو ولي جيجين day o de nyaaw hakku man day ko men laabe de men ngar men nyaaw hakku mo do kisu be wi are wadon mesure kisu yimde de ma bayal ardain hakku leedel de didi leedi to immito e leedi to faydo jeewe ma bayal ardain fa ila ayyihima kala e leedi ni kana adna do buri badade fa huwa lahu min leedi jeema wa sahafa qasu be imdi be jeewi e feesi fa wajaduhu be tawimo kanko mayido aduna o buri badare ila ardi lati e leydi ni ganduda arada do yinno e fa qabadatu tawimo malaikatu ko ite malaikaji arrahma malaikaji rimal yettin non bandirabe julle ceddule en kollin do nyalden biiden en jangi e isaani cellude en nelade meden alayhi salatu wassalam goddo naati yite tabu leppugol makko ko wete nyaareeru goddo naati aljanna sabu yarnugol rawan ko buri hen labde andube sunki hen kono ko buri hen firde ko beedo bimaana odo nafdo aljanna sabu nyammingol makko nyaari wala gollal de sangal do parce que so mo jogino golle goddo ko moddino ko endandi mo aljanna juldo naati aljanna ta insha Allah ko gollal moddal ni woni ko ala kono de wonno gollal ngal kadi en kollini kadi biide nda wadi hikma e deedo golleji mabbe kambe beedo dido ene faame ha goto mabbe dogonaki gollal moddal bo dimmel mu ene faame hen dum don wattande golle mabbe dile golli bi mana al amal bil khawatim ne ko rafa ndafa ndar ko wete husnal khatima kanko woro debbo do yarni ndudo ullodu wala no gollal moddal ko dum wattande gollal makko gotal gollal ta hawri allah ya khuna e gal jaba e gal labani allah yumina aisha meli wi ne wotro yi wallahi nelaade men yene yumen ay oy wallahi so alla jabali ma sujurere wotere nde wadanda alla khalisan lillah alla harmi ne cewma ko dey ana tayi gamen hunde den nam naki golle kew hunde den nam naki duma den hunde den nam ni ko labu sewa ay tinu na fandu bandirabe julle ceddu no bandirabe julle ceddu le ko ni woni o do o malda ndegi ko ndito leydi o buri badade o imani no do anni o timmi innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa tagal jangudan wa makka wa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila ma ila Allah wa rasulihi aywa wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ila Allah ala Allah ay muyaltisud mulul khair li fati Allah subhanahu wa ta'ala e on saha hajino mayde hidi moy lawol njoddi mako le timmi Allah hokkay ma jibbu ede nyaagi Allah subhanahu wa husnal khatima e golle den laabi golle laabe de woni ko mujji ko e golle fewde do Allah fewna golle men ya rabbal alamin wa fi riwayatin da addi e riwaya goddo fa awha Allah ila hadhihi Allah wahiye ndido leydi an taqarrabi Allah wahiye ndiye leydi wadde yobi batto mayido an taqarrabi ilayhi
وأوحى الله إلى هذه الله وهي لي ولي أن تباعدي وإيه بمعنى الله وهي لي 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 ندي أبدي ما يدو ندي لي لي وإيه كويه ما يدو بندر أبي جل جل الله كجيو الله سبحانه تبارك وتعالى سجينني جياد مك نيان دكوا جينا دكوا كجينغلنا نيان دكوا جماعة إيرين جولا دو جماعة سرقون سرق غلا من دو فطرو ديماش كني دو دو wurnama amen dariima meden juula darnde wotere men premier darnde amen yehi sujud deesel sujud goko goto hedde sujud ni ay dene wi assalamu alaykum wa rahmatullahi min tayyibe min wota o yeni dal kaw fi ni e o gorko woni holdo o gorko ko dendangal yinde andule nokko wala andube do sunni ko do darnde sunna bi ko gorko na jaay nak muskeji kewdi wadama do fonde o mo jeya wadde participer muskeji wadde fonde wa khassatan muskito wando Allah rukuma jawdi kadi Allah wurtum kadi jawdi makko ko wadde ngi lawol Allah lawol Allah tuma o wadanno jawdi makko be wi so yana wa fi sabilillahi faki alman goto o mede wildi o marahatu na fardo mere jondo o yawdi ni kan ko heewi wattu bendino jabata hay fi sabilillahi wadde muskia so yana fi sabilillahi yato be dacce kanko ita kalis makko wada nde wala banno Allah en andani kanko mo labani Allah o heban bonfe نلاذ لي ان احدكم يبعص على ما مات عليه نسال الله عز وجل حسن الخاتمه نلاذ لي غوتو من امين دين كو ماي فو كلا كو ماي مودو دو امين دين اي دون دو كو هبي دو نند كو اودو ماي دو دايدو بالد غير ماي دي رحمه الله عليه وودي وودي يمبني فيي وودي سوناري كون وودي ويلتار اي كوريج ماكو ولا سيل ماكو ويلتار وودي نون بندا دو دو سيدو من كان لله كان الله له ñandene jofino mo do biiden al-bakhil so wiyama do en namnam do keso man abqalun nas yimbe be hombo buru wonde guddo hombo woni dawowo ene fo biete ko man zukira indahu ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam wa lam yusalli alayhi aha ne do dawowo ko nando goddo wi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dawid sallallahu alayhi wa sallam e fo biye sallallahu alayhi wa sallam o ko bakhil kono be ko wurde be wona halde بيبي بخيل البخيل ابخل الناس واهل القبور ييمب وومب تو قبري جي بيتا نام نام قاوو غودو وي كو وندو قبري فليلي باسكي اتاوات مايد مايد بي غاندال بي جابان غولد بي غاندال دا ولاني بندرا بي جولد بي بي ساجلاني غاندال رندونغو بي سوري غاندال بي مايد ماغا ما تاو تو جوغي بي ملياردير جوغي بي كالسا هيدي مايد مايد بي غولاني بي واداني كالسا دا ولام نو الله بي داوي جوجي ني juginobe laamu tawi juginobe dole tawi juginobe fofu Allah hokkono dum yo renbe yimbe men be tawi haabe mayi taw naama ko tabri taw gandal ma ko nafay ma to sona ko gollirdo da sona ko gollirdo da hen tabu Allah gal gandal la heddo e dun tan e ko wadirda fi Allah kono ko na dum ko heddo ko fofu ko interrompt fi bandirabe julle ceddo dum no wade fere ko Allah junni on ko an fi ko mi ma razaqana ko min qabli an yati ahadakumul maut fa yaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qareeb فاصدق وكن من الصالحين ولا يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون وارفو ودي اسيده وارفو غولدا دين الاسلام ودا فري يها كا يهو جوج افري افران كا يهو ان فامي دو الله جينغني او دو نيتو يو الله جينغنن وقال الذي قيسوا قيم دي بينهما نديتو يلي وديتو نديتو يلي بادو قيسوا بينهما فوجدوا بتوي الى هذه نديتو akrabo buri badade bi shibril fa ghufira lahu ko fete shibril ko wete ni to wete shibril ko demurum o man atani yanti ataduhu har wala o man atani hatu wira bi shibril ataduhu ba ta arde allah hazinu ko shibril allah batuma do woni allah yafima eden nyaagi allah hokken timmodo mo eden bandira bi jiddo seddu eden hatuniri dum e ngurna meden nasallallahu azza wa jalla husnal khatima wa an yuqim lana bil baqiyati ssalihati a'malana innahu ala ma yasha'u qadir wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalamu alaykum wa rahmatullah